بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي الجولبي بندرابي أندم بندرابي فلبي كلا دم باودن وندي إنه باودن وندي فف من تلمني أن من جوري من بلتني من بدي أن تهنية لورنا نرادو على صلى الله عليه وسلم جيكو جول بفف جيدو سو لورو صلى الله عليه وسلم ينتي واتنو تانكو فاصون غاجي صلى الله عليه وسلم جبناده كو ويلتي be mettino Allah e ko yowiti e yibbe sallallahu alaihi wasallam belti iblis e ko yowiti iblis mettini gofo non jew hoore mum to heedi ko be di tan de nyen sallallahu jibintende de wa annarna Allah ina ko en jangi dum wana iblis kany otti on uumi feere mum boni ko liggino men pop ma odo bonu dum kala ko jogorno nanul jengol jahannam ma sallallahu alaihi wasallam hebbitu ay nyen hen kanko e fedde makko iblis kala fo be mettini wonnoɓe enɗam makko e on saha ek malaikaji Allah e mumanteji fof no didorno fof belti ene mbiya leɗɗi ina kawra beltugol colli ina cirka daɗi ɗon ha haywanuji mumanteji ɗi ganda so kawrino ko haari wonanno jiya mbaɗo tagui ara dadude lella kay atiɗo kewi ko wallahi mi tiɗi sallallahu alih w sallam jibina aɗa hankkadi jiya ullude dowmburu kawrata ɗo kawri fof ko probléme mbi ulluno podam question dowmburu poda question wiya holno ulluno way o wi laaɓanimi quoi sabu koye poussiére min kawra koye poussiére min certata wi noon koye poussiére ɓe kawrata ay ɗum firti ñande jibinede sallah alih sallam ulluno e hoore mum yaha to dowmburu danodira e muɗum mettini tan ñande hen ko iblisa e dental muɗum weltino ñande hen ko dendagal tagore Allah heddinde foof malaikaji Allah belti jinneji belti ya Allah mumanteji belti yimɓe belti hay mo wonani hen juulɗo gomani sallallahu alih sallam fodde ko wiltino e jibina sallam nafimo woni Abou Lahabin fodde ko wiltino hen haw rimɗini jeeyaɗo makko o yahmi rimɗini fodde ko kaɓuroɗa kam nouvelle belɗo o kanko e hoore kala jamma altini omo hoyfinane lebti mi haalaka enen julɓe ɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam lewru makko so ari yimɓe fof poti ko weltade yimɓe fof poti ko ñantade yimɓe fof poti ko waɗa parfum ngaji ɓurɗi bertanteji joɗɗi ha ande ndu lewru ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en gaari fiiro men ɓurde gowɗen wadde kala hitande en gaari faslu rabi o faslu nayyiɓijo o jangtoto ko fi mawlidihi sallllahu alayhi wa sallam jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Mouhamadoul Bousayri kanko haalata omo jimi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi abana mawliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami yawmun tafarrasa fihi lfursu annahum qad unziru bi hululi lba'si wanniqami wa bata iwanu kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashabi kisra ghayra multaqi ɗum ɗo kewi koye jamma jibinede sallah alih sallam kono ko kalami ɗo ko wona e makka waɗi to fursu waɗi côté Iran toon ɗum waɗi wona e makka sallah sallam jibinama ga dilli mum nan kewto e Iran ko ɓen kalnano fodde duuɓi kewɗi eɓe kalnano hunde ñande hen ɓe jii ɗum waɗi ñande jibinede sallllahu alih w sallam o wi abana feññini mawliduhu kanko Mouhamadoul Bousayri haalata o wi abana feññini mawliduhu jibinede nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam feññini an qiibi ga labde unsurihi lasli makko sallllahu alih w sallam jibinede mo nde feññini wonde ko labɗo lasli kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ya tiba ya labgol mubtada in fuɗɗode minhu e sallllahu alih w sallam wo muhtatami e timmode nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam omo laaɓi fuɗɗode tuggi baba adama ha yetti baba Abdallahi nelaɗo Allah sallah sallam annore nde meeɗa rewde neɗɗo huya rewa ko neɗɗo baɗɗo fayida ya tiba mubtada in ni sallllahu alayhi wa sallam woni annora omo woni annora haw baba adama taga annore ƴetta waɗa e nder baba adama ko nanta Allah wiya usjudu qala lil malaikati usjudu li adama ko wona pour yo adama sujjan ala ko annore wonde e nder adama nde woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha ganda Allah programme mum haqiqa ko nelaɗo Allah sallah ɓeɗo garno tan fittude lawol ngol no laaɓi heddiɓe pop kala hen goto e nder gurdamo ma wi annabi akhiru zaman so tawi aroyi wiyete ko Ahmadou ndewe e makko goppan min ko gaddumi ko
يا طيب مبتدأ منه صلى الله عليه وسلم ومختتم اتمود مكو نلادو الله صلى الله عليه وسلم ني وانا النور نروا رنغا كيشي نوني ها يتي بابا عبد الله أمي بابا عبد الله في يوم آمنة لو أري وني نكو كو أدي دو فوف كو النور رتا إغدو صلى الله عليه وسلم fuɗɗode makko ina laaɓi timmode makko ina laaɓi kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kala meɗnoɗo limtede e jinnaɓe sallallahu alaihi wasallam ngon wuro no koɗɗago an wona ɗon ko ho na sakati koye Abdoul Moutalib kañum wonno mawɗo wuuro makko baw Abdoullahi kam wonan mawɗo wonno sabu bamum no wuuri ko hay on so mawno yino tan kañum wontanno joom wuuro makko non yaari jaggi ɗum Hachim en hankkadi Abdou Manaf en fayoy dow taniraɓe sallallahu alaihi wasallam ha addid nizarat ha ɓenni ɓen ha yahoyɓe ha to baba Adam fof tadiraɓe ko moƴƴi ɗum woni abana feññi mawliduhu jibinede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam abana feññini mawliduhu jibinede sallallahu alaihi wasallam an ɗiɓe ga labde unsurihi lesle makko ya tiba ya labugol mubtada en fuɗɗode min ho e sallallahu alaihi wasallam wa muhtatami e timmode yawmun tafarrasa fihi lfursu annahum قد أنذروا بحلول البأس والنقم جم جبنا صلى الله عليه وسلم يوم كن جاني تفرس إن جوجني فيه أون يلام الفرس فارس من غني أون يلام كقرات سبقول كبوي وعن كيف ما بينا بوند أون نقول أون جوجنا مثلا بري بيسانس كم يقولنا كم يروم ونو نو هنر ونر أمريكا هندي ريسي نوانا كم يقولنا ده من وعن كيف ما يو كالن خلنا جوج نبان ولا بنتا ɓen ƴeewi ɓe hakay ñalawma ne ara kay laamon koko bonata ɓe mbi maaleji mum ɓe mbi mbeɗa anndi kay omo haaɗa yawmu ko ñande tafarrase ne ƴoƴane fihi on ñalam alfursu farisiyankoɓe annahum wonde kamɓe kadun ziru ɓe jertinanoma ɓe hulule e tallade won defte mbaɗo albuusi fof ko caɗele won defte mbaɗo albasi fof ko caɗele wonni kami e lepte ñande caɗele e lepte ngari e mon e sifa naggam e naggam e naggam gande laamon gasi gande laamon gasi ama haala geɗe kewnoɗe tonɗe to Faris sallallahu alaihi wasallam jibinako gay makko noon Ardul Hijazi woni kañum wonani Faris woni ko Ardul Hijazi Makka en wiyete Madina ɓen mbiyete Ardul Hijazi aw fuɗɗima geɗe ɗeɓe wagankeɓe maɓe kalannoɓe gilnde en ɓe ɓen mbiɓe so ɗum ɗo kewoyi gande laamon gasi wa baata waali iwanu pale kisra walla mbiya wa baata wattidi iwanu woni wiyoɓe soro kisra ko lamɗo no mbirta enen président ni Bachir Diakhar Jomar Faye wiyete mo joguiɗen joni Bachir Diakhar président Bachir Diakhar Jomar Faye noon wiyete yaafo min wawa rewde inde ko séréer président mo joguiɗen hannde o wiyete ko Bachiru Diakhar Jomay yo o woni lamɗo men mbiɗen mo yo Kisra kadi toon ne kadi Faris sa woni lamɗo mbiteɗa no Misra ga sa woni lamɗo mbiteɗa ko Firawna walla enen en jogui ɗum ka wayno joni so tawi a woni ɓe mbiya joom wuuro ɓe mbiya ilima ɓe mbiya iliman ɓe mbiya ilfekki walla ɓe mbiya joom walla lobbunnaɓe mbiɗa ko joom masalan kala goto inde ma nde nene kono sa dañi titre o ɓeyde hen Kisra ko noon wayi wahwa no sooro o walla mbiya pale o mun sadio ina fukki won wi pale o ko yani won wi soroji ɗi jani woɓɓe mbiya ala bangi e pale o tan daɓɓiti ɗum kam ɓuri nadde haqqille won wi soroji ko sappo e nayyi gonno soroji fof jani won wiɓe ni won wi pale o e hoore mum jani woɓɓe mbiya ala bangi e pale o kañum daɓɓiti hen masalan paleji ɗi ganduɗa aɗa andi château ji ɗi château ji a yi joni château dañi duuɓi temedde jeeɗiɗi aɗa ko waɗat ɗum c'est parce que ala brique ko hayre sira hayre nden paleji nden noon mbayanno aduna dawat firto o bonata sabu pale château ji goɗɗi hannde ɗi tan mataw duuɓi temedde jeeɗi mbiya ko 7 siècle en 10 siècle en nanta pale o dañi ɗo pale o dañi duuɓi ujunere o pale dañi duuɓi ujunere temedde joyyi o pale dañi duuɓi ujunaje ɗum nanta sapata ko kaaƴi mahira o hono ɗin paleji noon Kisra Farisiyen koɓe jogotono ya ɗum ni yana ɗum fotani yande
kono so mu'jizaji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jibinede mo kadi ɓe kalnano wonde ɗe maaliji ma jiyon ɗum nde gandon laamu mon gasi pale o yani ɓe jii ɗum ɓe kalanno kadi kashamli noonne kadi dente ashabi kisra wondiɓe kisra gayre multaimi ɗe gana kawɗum ne hen aɗen laamu sina bona yimɓe luurat kala jiiɗa laamu ni bona yimɓe luurat misal joni sahaji a yiya joni fadde capanɗe nayyi leydi ndenndi mbaɗa état goto walla capanɗe joyyi pawɗi ndenndi mbaɗa état sina bona kamɓe état ƴi luurat taw dente ɗe gone luurde yimɓe gone so mbaɗi bati fof luura kaɓa pecco so ɓooyi mbadda so ɓooyi gofo yaha haaju ɗum ɗo fof ɓe mbiyanoma ni ñande jamma jibina salam ɗe gueɗe fof goni waɗde hankkadi so pale yani dente natti kawrude ni de so assemblée national yahama yimɓe kaɓa so batu waɗi yimɓe kaɓa noon haɓe pirti ha joni e kawisaji kewɗi toon ɗi to Faris eɓe joguino jeygol ko adi ñande hen duuɓi ujunere jeygol ñifani jeygol noon ala ko ponni fonkude ngol ɗo jeygol waɗna ko pale waɗna ko galle mawɗo renoɓe jeygol tan ko yimɓe temedde yimɓe kañumen toppito alhaali jeygol ngol saabu jeygol holko waɗi ɗum jeygol ngol waye mabɓe no Makka waye men hannde ni julɓe fof so hajji yonti holto jaata Makka so jeehi mbaɗa financement cottoon ɓe ƴetta hôtel aji soɓe gasni ko Makka e hoore ɓe ganccoto en ko milliard uji ganccoto ni wona budget mabɓe hitande kamɓe Makka naaɓe ngol ɗo jeygol noon wano e farisiyankoɓe ala to yimɓe gummotaki aduna partout gara juurade kadi Allah jarriboriɓe hen sa ari kala ko duwiɗa e jeygol he Allah waɗa e bawɗe Allah to Allah way hawnade neɗɗo aɗa e jeygol tan wi jeygol waɗanam naggam e naggam min kay komi jiɗɗo wonde lamɗo min kay komi jiɗɗo wonde galo to kota tan gona yimɓe garta ko nanta ko ceerno kay duwani kam mbaɗa jawɗo duwano waɗa a yeehi o duwanimo o yeehi o duwani o yeehi ko istijaba ngol ɗo jeygol ken noon wanoɓe ɗum waɗi ɓe ponki jeygol ngol ha jeygol duuɓi ujunere meeɗa ñifde hankkadi si ɓe jaaɗi nan daari tan tarti jeygol so jeygol fuɗɗi oɗo yinde seeɗa tan waɗe balɗuɗi kadi tan dunce tan huɓɓe kadi i jogori ñifde 24/24 yimɓe ko daari ɓe tiime jeygol ngol guila ñifani sabu ɓe mbi ko Allah maɓɓe ni foti ñifde fotan ñifde wannaaru khabidatul anfasi min asafin alayhi wannahru sajid tarfa min sadani Mahamadou Bousayri wi wannaaru jiya jeyge nge ñan hen khabidatu ko nge ñifgi al anfasi pofirde min asafin sabi sunu alayhi jibinede nala sallallahu alaihi wasallam ñande jibinede sallallahu alaihi wasallam jeygol tan ɓe jooɗi ha boto ɓe jeygol ñiffi dara dari noon ne dari ne hojjini ndaara jeygol tan ha jeygol wi kentew wi mes yehi lawol wonko kewde wonko ngol jeygol duuɓi ujunere jatan jatiraɓe amen e baabe e taniraɓe amen ndenigol ha gummima ɗo min ndeni duuɓi capanɗe min ndene ɗum fina ñalama goto wiye ñifi kono ɓe ganduɗa ko ɗum woni sana sifananoɓe mbiyano so naggam yonti foof man ko gasa wannaharu cangol ngol saji ina deeƴi a ɓarfa darande min sadami sabi sun eɓe joguino cangol yimɓe pini gummi subaka tan ne payto e cangol tan tawi cangol yoni leydi ɓoliri kadi haalama watta ay ko Allah watti hen kadi wuuɗi jaw wowno kay so ndiyam ɓeeɓi ɗo joni kam mata ko hayso ndiyam ɗum gasi kam leppa kam hay leppa ɓe tawani ɗo hanki jamma tan o yimɓe ƴogoyi woni ɓufto yimɓe ma holɓe dande maɓe gandi kalame ko woni yaaɓe ma e ɓuftoyi hanki jamma ɓe pini subaka tan ɓe tawi mayi nan yaaha kawisaji nelaɗo Allah kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e jibinan ɗe gueɗe kewi ɗe cuwa gasde noon inchallahu taala sen pini janggo ko Allah hoddira fof kadi mbaɗen hen yo Allah tasene barke nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara gam barke nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam kala ko heeɓa e o aduna kala to jiiɗa moƴƴo ala ko heeɓi ko so wona saabu nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam kala ɓurɗom yidde nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam ɓuurima kala ɓurɗom yidde sallah ɓuurma tampani nelaɗo sallam o ɓuurma to aduna o ɓuurma to Allah o ɓuurma to lahara ɗum waɗi kala goto e men yo yiɗ nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam kala goto e men yo darano nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam darano sallallahu alih w sallam noon hatti koye daranade diine o hatti koye janggude diine Allah o wasa jifte
ɗum en tant que aɗa jannga en tant que aɗa janngina an e sallah sallam onon gondi sabu sallah sallam wi ko almar'u ma man ahabba yidde nelaaɗo noon haaɗi koye waɗande ɗum gollude sunna mum e gollude ko deftere Allah nde haali ko wa amma an denndaangal ma dow e less haydara heen nanndani e ko sallah sallam yiɗi si soppa e nabi tan mbaɗa tan pettoɗa te an de Allah de ko seydi a waɗani ko nelaaɗo yiɗi an aɗan funta hoore ma enen noon aɗa yettode wodani Allah eɗen jogii njorto moƴƴoto Allah ko gonɗen e wadde ko yidde nelaaɗo Allah sallah sallam ko gonɗen e wadde ko wallude diine Allah yo Allah jaɓan en barka Qur'anil azim allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fatiha salatul fatiha